Jesus. Jesus. Eh? Ah, mi maapike. Kono maapini on. Eh, Mariam. Ɗon e jam? Jam tun. Awa. Ken ngarti ko juulugo. Jooni noon? Nayi mi kono mi abbino ɗo sa. Oh. On gayni jikirde? Habbi ma jooni. Habbi ɗo lan ka mi habbi o. Eh. Wonno koye fii julde nde. Julde nde ngari no ɓatto tun. O wolna lan ay fii mi. To ko ɗon masha Allah. Ay julde nde si Allah tawnima. Eyi, mi wo jiwamo o. Kon ɗum kadi. No, oɗo imam on hir ɗumanno. So tew on, ɓay menen salli o men ɗumanno to, men toppito to ɗum non, e ndaara e metre. Hiɗon anndi ko ndu waɗi, o wowtiide. Julde e ɗaara e ɗo, on holtintama. Awa noon mi ronki ɗum non. Hajja Salimatu le to ko jooni min fotti ɓe iwri naɓa ko ka teelaajo maɓɓe woɗi ɓe ñawande o. Min ɓay na fii ko kele am woni ko cuuɗo, ko min kadi ko moodi am woni ɗo, miɗo faala holtude e ngal ɗo. Mbiɗa noon problème. Jooni, jooni hinoɗa ɗo. Mi wowa wullitaade fii coyce julde, kono e ngal ɗo mi wullitoyto. E hinoɗa. Tawi woni faɗɗi janngo, on addal complot, mi naɓi mon ñowoy bala julde nde. Mi naɓa ka ɓeya naɓi ɗon. Billahi wallahi tallahi, lan anndi ngal ɗo en juulata ɗo e jam. Haala mi on ko mi wolata on ko. Holtay de. Awa albarka création kere ni po jabaji ɗi problème. Ko non anndi. An kay si an ɗon a ñoata robo, robo ɓe yeɗa robo, miri ɓe yeɗa robo, laba koy, koy no e 100 dalasi. Wanteroy koy. Min ko mi mokko bani. Min noon, mi gayno wolande ko mi wolanta on ko. Mi yehi. Coñca julde ɗi ngal ɗo. Na mi pay koy kadi. Ɗi robo ji ko non wolde on relation de dalasi. Mi yimta e ɓe wantero. Ay ɓiɗɗo mo nder ɗo sodantake ɗi ngal ɗo. Ila yahde ko Hajja Salimatu ley to. Haala noon ko mi wolanta. Baba, nde complain julde on woni? Ah, min mi annda ko ndiyam sorto e problème. Complet on ɗum? Complet julde on. Eyyi, jooni, Serekunda, ka ɓeyata wantere, wantere on ɗon. Hannde mi yahi mi suɓana on ɗon, an e ma e fof robo, ɓe yeɗo robo e laba koy. 75 no toon, 100 dalasi no toon. O, min yiɗa koye ɗon, min yiɗa ɗum ɗon. Minen ko Albarka Creation min faala ñowa noon, min ko toon min. Kono no ñoyte toon? Basin ji labaɗi hara ɓe yiya ɗum to, ko ɗum ɗon min faala, min yiɗa koye ɗon. He. Allahu akbar. Hiɗa anndi hiɗa jogii ɗi mbuuɗi? Baba, en tabaski yawtuno ɗon, o Joddi suudu mi yoɓay. En ñaamay. Ɗum fof ko e hoore puusu, e hoore ka fuur ken mbawol. Salamu aleykum, Baba. A waawi yaade jooni, mi ndaara e feere. Salamu aleykum, Baba. Wa aleykum salam. Njaaraama de. Naala. Naala ga. Hiɗa e jam? Jam tun. Alhamdulillah. Ok. Baba, na ɗo ɗingol ala addi lan ɗo quoi. O kay haala ala ka ɗuɗa, ɓay ɗo ko nene ma o, on no. Baba, o yi ko yiɗo lan ɗo ni, ni, ni. Ko gore jangon to mi wuri. Ɗowtugol maddogol baali. Baabe makko no soodani o fii julde Allah. Ceerno Souleymane ne? Onon e wondiɗo. Eyi, walloyɓe wuttude. On jentoto lan mi haala ka on haalay ɓurol lan. Na mi woni on haalande? Baabe, na haala go yaddi lan ɗo. Onon kon ɗum miiji ɗon. Fii julde am ni. On sotta? Soodama. Goreeɓe am ɓe baa maɓɓe fof soodi. Ko jooni ni mi iwri ɗowtugol goreejo an on. Bas boy. Baabe makko no soodi. Ɗo mi iwti ɗowtugol mo addugol baalin ɗi. Onon kadi lan arde. Yo, no, sa walloy mo hutto ko ya joganɗaɓe koɗɗe, gaddanora en tew seeɗa. Wona ɗum ɗon, ko fii ko sooduɗon kon min kadi mi faala. Goreeɓe am ɓen fof baa maɓɓe soodani, soodidanmi ko maɓɓe. Onon kadi ko yon soodu, ko ɗum ɗon addi lan ɗo, baabe. Ɓay ɓe fof ɓe soodi, min kay ko mi soodu. Ɗo. Ɓay ɓe fof soodi ko mi soodu. Ko daranɗa lan ɗo ka? An gorko? An gorko? Eh? An gorko? Eh? Woni ɓe ko fof ko mami. Eh? An gorko? Ƴetti kon tuuma ma ɗo wi ko mi darno dammol. A feeti? Nene ma darno la, jaye ma darno la, nga darno la fi dammol. Kore ma foro ya golla to bus bus ara, mawɓe mum. Ɗi na jibi tan mi jeejira nene ma gande suudu ɗo. Hara mi heɓa, hara mi ɗumannaki kono. Bola sa. Ɓe ko min jiidi, na mi jiidaɗo. Ɓe ko min jombi, na mi jombaɗo. On darno lan feere. Wodi ala, ko mi yiti guri angen taw. A ñaame lan joni.